Teren futa lillahi hajetoden to seren behola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoden to seren behola be bur egunas. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe Yawo Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e Bowol leydi wone mon foof salminama inde manama yettode sikkala eɗen jokki tawede ɗo e Dakar mo Madina Gounass édition 2024 hande ko aljuma ene woni 3 lewru mai hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaade leydi Sénégal paɗen jayɗi leydi men e oɗo subaka hannde ina wayno ko ɓuri hen ko heewde garti koye fandal muɗum kono ina tawe hen tigui ɗo e Dakar mo Madina Gounass tawi ko garal ɗo chef de l'état son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ari ɗo hannde juula juma tawi ni warata ko yillaɗo mo ganduɗa kan woni ceerno Ahmed Tidiane Ba halifa tedduɗo kono kadi mo yiyata ɗo e site Dakar saabi noon jayɗe kewɗe garti hen puɗɗortoɗen ko jayde losole guendire nde nden jayde wayno ari e jillu hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne fada ɗo e Dakar mo Madina Gounass kono ɗum ko ala une e oɗo subaka wayno ɓe gaari koye transport public ɓe mbitande ko ɓen état ji généraux kañumen de kollirtonomo wonde yo keblo ko adi lewru juillet janankoɓe ne jañi hen ne wayno ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e nder on ɗon conseil des ministres kanko mawɗo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye arti e dallonirade walla ni hollirde wonde ko transport woni ya gara o woni hande ko jopi to banggue secteur o ina hen tawe Dakar Dem Dikk kono kadi e puɗɗugol golle BRT woni bus rapide transit kono ɗum janankoɓe garti e nomination woni cuɓogol ko yiwiti e gollorɗe kewɗe ko wayno COSAC SAR ARTP FONSIS ko wondude e Dakar Dem Dikk COUD SOMISEN TDCSA SONES kono kadi chemin de fer Sénégal ɓe kala mbayli ko yiwiti ko direction no janankoɓe mbiri ɗin direction ji oɗo saha hannde giwi e gollorɗe mumen ko woɓe lomti direct news jande dawol coowe oɗo subaka no wayno kañum ne arti e ha joni faɗede ɗo mo ganduɗa kan woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo e Dakar mo Madina Gounass ko hande oɗo aljuma kanko chef de l'état kesso o jogori wadde ɗo jillu makko garwanigu tawi ni o tawat ɗo ko ceerno o khalifa o hono Ahmed Tidiane Ba ceerno Ahmed Tidiane Ba halifa tedduɗo mo Madina Gounass kono ɗum janankoɓe gartini en e fannu goɗɗo koko yiwti koye alhaali keɓal walla ni ko fate banggue jeeyi leydi kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbi ene wayno tan hande o ko ubbiti walla o filñiti gueɗe kewɗe o arti wiide wonde ne holtanno citoyen simple mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Thiesnajo mo wonani haydara gollani haydara wawi hokkude ko tolni e hectare uji 13 ɗum ɗon noon ko kaysaji mawɗi ɗum ko caggal nde yilno toon ɗon nokku biteɗo Mbourkat tawateɗo toon to Thiès li quotidien ina wayno arti kañumne e hello muɗum woto ko fate banggue jillu tijjangu ɗo mo ganduɗa kan woni hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo e Dakar mo Madina Gounass ɗum jogori wonde koɗo aljuma hannde janankoɓe garti e fannu goɗɗo koko yiwti oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma jandi en koye mo adduno kala moninta reporter uji ɗi wiyama wonde ko condition ngaji golle ɓen jandiyankoɓe ɗo nder leydi Sénégal kañum ndi ko ɗum condition ngaji musɗi saabi jaydankoɓe mbi ko ɗum limorde ganduɗa nde ko limorde sattude wonande ɓen jandiyankoɓe ɓe mbi tan ko ɓen nogas e tatto e kala temedere daƴƴitoɗa kañumen goni golloɓe e banggue secteur ko wiyete ha joni jandiyankaɓe kañumen keeɓi ko wiyete ko CDI woni on ɗon contrat ko tolni e jeeɗiɗi piccal jeenayyi kañum woni ko yewte ko wiyete ko jobdi 60 ujunere copreje CFA saabi noon jaynenkoɓe mbi ko hunde ganduɗa nde ina leefi no fewi wonande jayde leydi Sénégal ha tengte ɓen jaynenkoɓe mumen jayde L'As Quotidien ina wayno kañum ni arti e jillu faɗago ɗo hannde kanko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo faɗa ɗo e Dakar mo Madina Gounass no jaynenkoɓe mbiri goɗɗum ko tawete hen ne wayno koko yiwti e haɓade gurdam cattuɗam fannuji kewɗi ko wiyete réforme fiscale campagne de reproduction walla production agricole to baga fate banggue ndema e programme 100 000 logement janankoɓe mbi ko Sonko on kañum tigui limi joopi mbiyen pele ɗe foti yabbude oɗo saaha woni ko janankoɓe gandini en e hello joyi nder nden jandi witede hono L'As Quotidien
Le Quotidien e o subaka ne wayno wi ko jillu makko ngu jokki e galleji diine leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne faɗa ɗo e Dakar Madina Gounass oɗo aljuma goɗɗum ko tawete ala yunde nde jayde Le Quotidien ko politique publique ɓe mbi ko fayi sur la voie sall manam Bassirou Diomaye Faye nana yaɓɓi e pele Macky Sall gonnoɗo hoore leydi Sénégal jokkude programme ko yutti FMI kono kadi e jokkande e état o jokkude ko fate banggue projet temedere ujunere logement jaynakoɓe mbiri no wen tan hani jokkude bourse sécurité familiale kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo jokki yabbude pele mo ganduɗa kan woni son excellence gonnoɗo Macky Sall. Les Échos ari koye titre ɗiɗi oɗo subaka jaynakoɓe gari koye systéme to banggue transport Diomaye cible Dakar Dem Dikk et le BRT noon jaynakoɓe bindire gardinde bindol e oɗo saaha o joopi ko den golloɗi ɗi ganduɗa ɗi ko tambiɗe gueɗe yaha gara leydi Sénégal ha tengti toon to wuuro lamborgo ngo Dakar goɗɗum ko tawete hen ko conseil des ministres Sonko e mbi tan de ko waɗi maintenir on ɗon temedere ujunere logement 100 000 logement kono kadi o habri pellitte goɗɗe ganduɗa ɗe ko pellitte mantiniɗe ko yutti e on ɗon programme mo ganduɗa ko programme mbo kanko chef de l' état mo ganduɗa kam tigui woni Bassirou Diomaye Faye woni e gollude e oɗo saaha. L'Observateur kañum ari koye fannu goɗɗo ɓe dokki konngol ko mo ganduɗa kan woni Aminata Touré men ɗo wonde hoore jagoro leydi Sénégal laamu yewton ngu kanko Mimi Touré noon o wi tan e gardini konngol makko ne wayno tan ko j'ai été choqué no wiri manam tan ko bettere mawde o hebno e wiide makko noon so tawi yimɓe dardima gollodima manam poti kay ha joni ko gollodirde no wiiri kanko mo ganduɗa kan woni Aminata Touré konngol makko ne jaaje nder nden jani witende L'Observateur. Stade Quotidien ko ɗon guddirten robino men jayndeji hono no kala subaka ɓe gari koye saison gadiɗo toon to Premier League anglaise o dañi 11 but Jackson ɓe mbi ko waɗi hono ko Drogba waɗani on ɗon saison toon to Chelsea goɗɗum ko tawete hen nde wayno koko fati banggue hono yontere balo teddugal leydi Sénégal Tottenham folama Pape Matar Sarr ne wayno tan ɓe mbi ko woɗɗitima on ɗon Ligue des Champions musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jaaɗe leydi Sénégal dawri oɗo subaka hanndi en jetti Djiby Dieng ko jiɗɗen wi tan ko to banggue caméra to banggue ha joni programme ene faɗa ɗo hannde Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoore leydi Sénégal kesso tawi ko jillu makko ngara woni ngo jogori wadde ɗo e Dakar tawi ne tijja maw juul juma toon to wuuro teddugo Madina Gounass ko adi komo yetto ɗo e site nokku jama o tawi o juldata koye ceerno Ahmad Tidiane Ba khalifa teddumo Madina Gounass kono kadi maw ñaago duwawu ngam golle ɗe koyba e dow hoore makko kono kadi Sénégal jaam Sénégal ɓamtiɗo donc ko ɗum ɗo woni information mo ganduɗa ene ɓuuri mantinade hannde ɗo e Dakar mo Madina Gounass goɗɗum ko wiide jayndi en koɓe windere nde kala eɗen mbiyaɓe bonne fête haysino tawi ko fête mo ganduɗa ko kawniɗe kala e saaha saabu ko limore hulɓinide fawate dow jayndi en koɓe leydi Sénégal eɗen mbiya tan oɗo ñalawma tati lewru mai ko ñalawma mo windere nde mawninta ngam sembinde e tekkinde tindude ɓe ganduɗa kaɓen gon jayndi en koɓe windere nde koye nder ɗum mbaynorten bandiraɓe mbiyanɓe tan yo Allah hokkuɓe wadde golle mabɓe no hannirta ni tawi ko golle kadi pattum lamiji adamene mone roɓindo jayndeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo aset yo Allah hokki en ñallude dow jaam teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur'e Gounass teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur'e Gounass